Radio Espace Fouta. Radio Espace Fouta. Toute l'actualité en langue nationale. Oular. Heyo musibbe be kala ka hikkordo on salminama wana wowiri non ko fewndo saido men humpitata on ka region men do hore ben ka commune do wonno ko tindi e bouche ben fi ko fewti ko joggu kiloté won woni ko beydi ko woday ko falti don ka der leydi men julabe bonnanano ben fewndo ka manifestation ji wanno di konakri ka tawata dum don hari no humondiri e muradi politique woni ko landi tawda gal e comité de suivi on mana sandu halfinandu ndaru gol ko honno ahodde de woni ya ko tawata dum don hari fuditotono e de jumaare jeego avril 2018 kale de afrique to goto horebe di publication ji mana webi to golpiji ka journoji dum non haray ko liberté triangle des enjeux harino sabba ka gendarmerie nationale lome filande humondirde e di manifestation ji wadonodi ton e dou lewru février 2018 do ka gada maje Angala nanto dirala dele de États-Unis et Mexique no yara tu yeso tentini non gilande ma Donald Trump holli wonde mara e mottindira e tedde paden ka kerol mabbe don fi hadugol immigration mexicano musibe be ko hunorde denni en tinday joni eyo musibe be kala ka hikkordon on salmintinama wano no min holli non ka wote kodoli e misiddaji sakitidi do ka tawata dum don baybatike jawle de commune on hani gollirde den wonno ko ho hubinda tipude e bata kur ministre administration on ha ka tawa non haray ndenge bore don humondira e golleji din fo ka commune ton fi ko burini en jentoto Saifulla Diallo kasayon fewli do muradi no sakki en der commune di lagine din fop sabu woni ko merbe mako president délégation spéciale be fop mabbe hay goto yamiraka yaltingol kalisi fi ko fewti pantal nokkeli mabbe di dun non ko tawde wote den no wada kono humpitaka hanka sa yon fondi do ko honto turido fewti labbe do ko non e kalisi honnu commune urbaine labbe o yanana hutorgol secrétaire général on no sifade dum gadi bari lendema takko élection on ko battino ministre madno circulaire wi jogande ma do le secrétaire général et recevront le assiru exécution dépenses qui dit à la place du président de la délégation spéciale pour une menjoki dit dépenses qui dit dépenses courantes c'est à dire le fonctionnement et non l'investissement si nous avons dépenses courantes qu'on nous y en a dépenses courantes qu'on nous carburant qui assainissement qu'on nous salaire qui dit qu'on gole de tes gars en règle d'être honne de l'année ou torte si d'un cas ici d'un yaltine mais voilà quoi dépenses oui comme yamira fait un dodo c'est à dire dépenses yanni mais voilà qu'il dit on ne m'a pas fait la voie de dépenses ministre général me signe, receveur signe, général de collectivité et préfet Ndara, et ça y est dépense Hanudo, mais valide, c'est valide, mais artiriga, toujours mis receveur me signe, mais y'a que banque, mais y'a le travail de dépense. Wote kodole misitaji nwadu no nyande nai février hitane 2018 no tigiri, kono haka sayon feundi do, humpitaka konto turi do feuti, fi abantanda futito, endel komin gila gine di mfopo. Eyo sen fiddi don gol ciula gole yimbe be woni ko suki e der leydi mel lagine din ka sare labbe do kadi wanono fi angal fi andugol fondoji jamaaji din fi ko fewti ndu murad don Oumar Sadio Diallo wonno ko tindi e citoyen be jente ndu muradu ko fewti ciula gol yimbe ben hino bubbiti e der leydi men din fo du woni ko holli Aissata Diallo o affaire ciula gol o fedi woni jama on duudi bandiyagal don andir don no impiji ne evolue e yedi a secteur di kono kadi bandi ben evoluata film jino ndarede en fo de ngandi dans un film sandari yani ransom c'est beaucoup d'argent e wi Ali Moubari president société civile on sengola bega hare ndu muradu do wo wa sengo kamenga ko holli non kadi are ko sonna be mbura hulanede hari aranun en nani ko telen konakri wom wona ciulede kono be wona be ciulede konakiri ko joma kalisibe ko kari ko telen konakiri dum kono de balde do kadi ari labe do woni go woni didi woni tati ara fuddike aninde ara ko jama wattan hakkil ko lambe be wattan hakkil e wi Aissata Diallo kanko ara wona sonna ben tum woni ko dum muradu don fewti dum don ara no fewti jamaaji din fo pata halde fi sonna be ben tum ko na ciulede kon mi hala fi ko fo wona ciulede kon na fi rew ben tum ko lendi woni hiwaki ko securite woni ala parce que standard be wonbe ciulade si a wadi enquête ma mo ya tawa rewbe ko complice wobe ko complice Ali Moubari no tori jawam fo yo beedi wattande ila fino hiware nen neora kadi ka wolande ti wonde yo muradi ko fewti ciulandeji go yo yurnite muradu mo yuru fi andugol tigi tigi on stay ko no woniri pele malabe do ko buri kon ko juube wona wiyede ciulama yo wonno ciulede baldi baltati o yaltito ya o ya o ciulama kono ala wolde ko hon
wonno ciwlira ko honto wonno ko mo arde tun ha noggo nodda o wiya o ciwlama awara tele ma don gon menen no anini men hare ko be ndar be wiimbe woda be ciwlabe yo be wowli ko honno be ciwlira ko honto be wonno wotta taw hara ko argument fitun suudugol pulbina jamaa hare dun non ko wattangol hakkilare geedo men tori forte l'ordre ben yo be wakkilo be yiya be wiya be ciwlama yo be holdube lawol fino be nangira be wonbe ciwlade si tay ko no woniri e mani ne wonde si tay ciwlabe go no hettude hore mum madun suudo lawo are wobbe go no luttude e juude ciwlide be ben tawata hay joni be humpita ka fimu Eo sen fiji do wana no men hollir no non ka hunorde nde alkamisare do hore men ka commune Ruben Labbe do wonno ko tumbondiri e hore be bouche be fi ko feuti ko kiloti wombe di ko Mamadou Doumbouya ko vice maire mo hollude do ko hondu yewta ton jente Sebe ben gari meden jogi yewtereji buyga bari be dongol daye bari no gaade ben non kan nari fi problem kono commune bouche be ben wiimi ono do wonde e jamfa ko fi hondu si tawi woni en haldi yo yeyu 30000 kilo tew on akki dun 30000 on yeyi 35000 on hollali men wado du wo wado dum men nangay mo men watta mo e juude sariya on si sariya on gayni di e makko men ferma e kiosk makko hatuma o andi wondema sa haldi dama sa fala ma firtude ahadi ko haldi dada kon yahu ka mo haldi dula on haldon joni ene dun do on woniri ni woniri ni woniri ni joni ko honno warrete on tuma en fo ndaren se ngeba solution ka o jokkiti woduno ko tori jamaaji din himo ko micro Mamadou Mouktar Diallo bayr ko gonga fewlo do on afi men andi tan nabe nagge no metti hebu de fewlo do kono non jamaa on fewtinta ke jamaa on ko fewtinte ko halda kon ko halda kon non mo firti menen de men jabata mi hala ni be dum hanki kroni yaho be sodu belte be wota be sodu 35000 yo be sodu 30000 si tawi non kambe be tawi be be soda 35000 ala dun non on si men nangi kadi sodo wa 35000 on men landata mo ko hombo ne on ni mo yo sodu 35000 dun non kadi marsa ta men jabata yo ni sari on no wali do justice on no do si men nabi mo ton be haldi dai be hollamo ngal o rewa so ronki rewde ngal don si sari on wadi jungo e makko are se son probleme dun wona ko satti Eyo bawto ndugu ngun e PG waytaydi wadun don ka feewndi do hala e ko ndugu nyogeji di woni e sonjude jamaaji din fota ko wana seeda ka sare labe do haray ben kadi lutta ka e der ndu Mouradou Tafsiratou Diallo wattano yili e Mouradou ndu jente Si tayari sare la benen no konta e cey burde de labude kamendo hande kadi hinde tawda e cey burde tunude nen ka leedi mendo katawata na yidi mabbe jama on e nyogede no hodidi hebe duudi e be yimbe nyalla be fofugo lurri nyogeji dun ko nyande wo nyande docteur jari poko yo wasani da way ko du wete santé publique on santé publique ko ci cipp gol ci cellal jama on fo hala kala man ko hawta ko yo wasani ila wata jama on tam po e malu no way nanginde nawnaaje go taw ya yimbe buyi e biide nawnaaje ka sedin tingol docteur jari no lintande do noneji nyabbeli hasidi nangugol jama on kata wata ko de nyoge woni sombum donc asthme bronchique wala bronchopneumonie wala pneumonie wala tuberculose non na jere fo pa cancer cancer de bronche cancer de poumon un fo no wa na ngule on tigi wala intoxication donc ala to ke jidi luli ka bandu ha ya ka bernde ya ka ngandi aisa tuba o moment in tidido katawata ko binde hibitirde nyoge be hodi no sifade vraiment non no tampinde me mojjano fopp seenu ndu wadi ruuye araga arakatande tata ka obligé fitugo si men defude do kal men heba tan men defira parce que fopp tuune jema wata jodade do o de won ade on hande no tampinde me men goto wata wolude dun do mojjana men taw ka cellala men dun do ko adana men nawnaade ko goda dun no nawnaade kadi de buy dun do taw beediti docteur jari holluno ka fewnditi do noneji nyoge no yiye ka menga ko piji go way on andi nyoge ko piji din fop no wodi go dum ala no wonde plon jande ala hulbi en wondi piji buyna ton way on andi wano radio ji wala tele ji wala dum adim piji fop no wawe di bede kindire menan intese ji go ko ndiyanjum go dum go ne banjum go dum go ko yori go dum ala no rubi ha wala ay se duba ko no hala bone ko wonde mun kon no tidi kalannu go aisatu banu hulani fota cellal pay ko e mabbe koy pay ko ko non meden hulani ko mojjano bay pay kun ko da wata ko yahwo ko don kan kun dogata ku yaha awata wiide kala jotto fop bayare da mari golleji bu awata wiide a jotto ayna kun pay kun no a wucce tun kun huccete ku yaha o anda boni o anda moddi o ya o konedo so hebi nawnaaje kan manni kam ma poto o ma ko ben hada mari problem
hanka feundido anga laba nga luti tabiti fere munghebaki sengo kipuji lonton diridin fo kameri labe Eyo sen fejji don e yara e telenki ndiyato ka fewndi do harayno humpa ko honno suka militanjo opposition on saporado wargol jamaaji heewdi dun don non haray ko Boubacar Diallo noddirte do Grenade do jogora ka kaso kindiyato fi ko burini en jentoto Fatuma Tanaite Diallo ko enone honno Boubacar Diallo noddirte do Grenade jogitora ka kaso mango kindiya o sagata militanjo opposition on himo tumira war horeji dududi tawata onabirano makindiya ka wada ka kaso mango tonde so nonon ka tawata do buhino duku de fela none no jogitorano minister halfinado sariaji din kaleydi mendo wodi ko holli ndu saldu ndu meta Cheikh Sako minister halfinado sariaji din kaleydi mendo ardi holliti wandema hare Boubacar Diallo noddirtedo Grenade hino jogitorano haniri baiti mara hibe timminanimo ko hananimo kon e sengo go kaydiri urundi ka minister halfinabe ciudi nyawirdi din beedituna wandema haray no Boubacar Diallo noddirtedo Grenade jogitorano kononngo gasete jogitorede bayti mara e nyamete makko ala e mankude Grenade hino jogita e nder sambur goto kanko e kasla moko jogo ittado Conakry bendon di donon hino aynita piji mabbe din hino timmina e andin sinaytu wandema kippu immorro ka parquet général e ka direction nationale halfinabe ko fewti kaso jidin wonno ko hewti e alarba on 9 avril 2018 ka kaso mango kindiya kunja haluma bedon non ka kaso kindiya ton wadi bawto Boubacar Diallo noddirtedo Grenade yewti webitani winda wawlain wandema haraydi ko ngudi seku swape kuruma wana hakigaaji e ngarto e murando Eyo ambassadeur russe yon wondo la gine don woni ko tori di caldi dabbay di lamo haraydi selludalen ardi yo wadu moko bayagal e der golleji dibe watta din dun don non ko taw ko wadi ko ende alkamisare do kaw dukki fota ko ben hikkoto yeso fi wadu golo ville morte kon mana maytin di gol golleji di Mohamed Samoura Alexandre Brekadze holuno di mobe amen ka television lamungu wondema ko selludalen Diallo e di mobe mu woni ko faggani di bonondaji fo yo parti ji da bodi lamudi hollumo ko bayagal so nodditi yimbe fiobe yaltube walla mettu berde mabbe hiugol on jama feno no muradu ko onon farli ko do woni ko holli ambassadeur rison lagine ko watte mo ara kanko ambassadeur on himo duki mo ngermi jikkuji yaltobe hollugo mettu berde mu ngono ton ko tata ben don ona fi tun ko be nodditana fi hollugo mettu berde mabbe ko woni be gerde o holli wobbe no ton ko dabbitobe yimbe ben ko yaltobe bugagol kaaje bonna makasen ji yimbe wobbe mabbe fusa autoje jamaaji be tawtaabe kawlugol mettu berne mabbe dum don modja wurin min mi tawta yo manifestation no dire ville morte dum don gadde wurin fureji ko dum be wiyanta ville morte e be sanju dum don be ya ville paisible apaisé ma ville de paix e mana sare buttunde e deejunde tentini non sare buttunde den si be noddiri non lantani ni fureji yetaake gila do ha yeso si tay parti ji da bodi lamudi no e yaltugol lolugol mettu berne mum elantori be tabe noddir dum don hanka di ville morte ko dum woni ko tori ambassadeur rison la Guinée dum ko Alexandre Brekadze Eyo musibbe be wanano men hollirno non be julaabe bonnanano be feewndo ka manifestation ji humondir dum e muradi politique ka leedi men lagine do wonno ko landi tawdo gewle o comité de suivi mana haray ko dum non saldo halfina fi yurnita golandara ko honno ahodde de woni yar gol ka tawata hari golleji bendo ndi fuddito e de jumaare jeego avril 2018 kono hanka feewndi do haray ko be landi kon huwaake Mamadou Mouktar Diallo Mohamed Cherif Abdallah horejo de mojoberende be inata goa weltora fes ko mojobere makko nen tawda ka kon e yewtere wadune nen hakunde kippube ko fewti politique be galeedi men e society civile on kambe julaabe borraabe be non hay goto e mabbe wonali ko tawda e de mojobere kippunde fi yewtere nen ka tawata non be borraabe fo hibe tawda e de mojobere inetende goa be fo be windano e hore dum be tambita dum non ko mojobere nden tambitinobe ka woni do e wi Cherif Abdallah o anda ko hombo wata yewtude kapilasi mabbe selludalen Diallo e Alpha Condé yitudunobe ka fuddorde yontere den do be fottanno tambitagol ben borrabe don e be ngureji mabbe din kalanni tagol kanko Cherif Abdallah o bangini hibe tori yobe tawne e yewtereji wadaydi din fo arabe pottinaka e sugudin piji don yo laban non fop be jabata fes e hore dum hibe landi dimobe mabbe operateur economique be ben tambitagol be e der leydi din fo
musibe be kala leede afrika wana no min hollirno non be horebe di publication ji mana horebe be bitaydi piji ka journoji togo dun don non haray ko liberté et triangle des enjeux harino sabba hande e de alkami e hanking e de alkamisare joy avril ka gendarmerie nationale lo meti pude e ko be be bitino e ndule oro février do piji humondirdi e ko tedda pade en sakino hollayno be mettuberde ka der leedi tom se fi ko burini en hedoto cherno martunkara Medarda Metepe et Jérôme Sosou, nous n'avons pas directeur de publication, Gal Journal wa Liberté et Triangle des Anges, Woni Kohotika Galejimu, Ende Al Kamisare, Douadi, Yesoko Betefa, Aranon, Koyata Ler, Edimong, Koyata Minitaji Chapantati, et oui, ben directeur de publication Dido, Zandarme Benka Service qui pouvait fille Yotagol Wada Teuteu Jeden, Hariko Fala Andugol, Kofion Nuzurno Jidibe Ardining, Webitaninde Yurnitande, Ndende Mojobere, Réseau des Jeunes Africains pour la Démocratie et le Développement, Watu Mojabere, réseau africain pour les initiatives des droits de l'homme et la solidarité. Wadi, gouvernement Ombugitino, webitande, edin chaldi dondidi, dartanto di bani adama wadi. Beholli, no hasi kabe wulli tofi dundong, sisai mungong heuti. Asiba Johnson, dunko persi da wande nde mojabere, masira ande rejad, tawadoe wadbe batte jungo indinka idiri. No aini ta kenem binde alarbare, fitume, webitugol kumpite de aldae hagiga. Lunda gol sariang, no dita jama wadugol gerewil. Biro makong e mojabere mapenden, tonganama wadugol gol. On a dit non, wano, kaleuru février fetundu, feno konde yurnitande webiti, no daditi darieng, rado di jama wano royalto de kalayong, kale di togoton, dumbata kuru no holi, puri imbeteme de rewon no kowara, hakunde nyande sapoe jena yut 2017, e nyande no gai janvier 2018, kabewadi nade horemu, harihibe webiti imbe bui, warirabe kure, piabe, buikadi nangabe, e chiulabe be humpitaka fimu, e 8 metre Claude Amegan, avoka makong, nangugol Asiba Johnson, no awa jeti tirede, wafale hul. Bingolmo e mandinay directeur de tamardi do journal walgo service halfinado fi wadu gol teuteu je yurnito ka gendarmerie lomi no hani tindude makko e de jumare on non no wiye abi alpha tawata kanko ardi gal journal wal togo no dirte ngal le rendez-vous kagada maje wanono men hollirno no seitani hakkunde de leede etats-unis e mexique no yaratu yeso ko donald trump holli ka sakitido wonde ma o mottindira e tedda pade be fi yo ben hewto ka kerol to fi habugol immigration mexicano woni sombo yo president mexicain kanyun kadi e gal do yo jettu kongol bayti mari ha hande o jabaaki kongudi on don ding o holli si tay fi dande monde no humondiri e ngakereji di wondu don ton din ka bangi politique gilande makabukuji sariya hanka kongre fewtine dun do yimbe mum ben ton hara dun don hewtali mexicain bebe congrès on hari américain bebe wonno ko bugiti faale makko den dun don non haray ko wadu golo maadi ka kerol hakune mabbe e mexique ko du wadi sitay haray hande ka fewndi do himo rewde laawigo woni ko holli président mexicain musibe be haray ko do wonden haadu de taw ka tayre arane re ko fewti journalo haray tolnaido ousmane tikila tunkara fi